Musidɓe ɓe, on jaaraama. Aray, mi salmini on ɓe innde mon e yettoode mon kala kala jooɗoore. Comme vous savez, hannde kadi yaami ɗo présente o buy e mon, haray ma ndimmi buy e mon ɗo wowi yiide vidéo ji an ɗin. Haray mi salmini on ɓe innde mon e yettoode mon, haray kadi lan jarni, weltani ɓe wonɓe ndaarde vidéo ji ɗin fof, wonɓe partage ɓe, wonɓe commente ɓe, la yi'ude honno hakkillaaji mon ɗin, idée ji mon ɗin. Donc, la weltani on à travers non kadi woni kadi wonnan jonnude kadi wakkilaare, courage fii jonnugol on piiji ɓurɗi wonde e nafa ɓurɗi moƴƴande en woni enen fina tawa fulɓe en hannde, hannde enen ɓiɓɓe fulɓe ɓen. Haray no hannde so on, hannde noon ko artirmi ɗo ko jaabagol e lanɗe ɗe tawa ɗe mi sakkiti waɗde. Ɓay Allah waɗi buy wo mi yiyay no winnda ɓe na, "Aha, Ariane, a waɗa vidéo ji no laaɓa, kono a ɗuuɗata jaabaade." Ɗon jooni haray mi décidi kala vidéo mo mi waɗi, mi addanay on jaabande nden e balɗe artayɗe ɗen. E kadi haray e waɗay kadi, e waawi waɗde kadi live direct ka Facebook, hara en waaway humpondirde à travers, hara on waawa landaade piiji ɗin, min kadi mi lanndoo piiji ɗin, ɓay Allah waɗi plan ɗo ko ina ko ɓeydondira, ɓay fina tawa ko ɓeydondira. Haray fii jaabagol ko honno avion innetee e Pulaar, ko honno oto innetee e Pulaar, e ko honno vélo innetee e Pulaar. Buy no inna avion arapulen. Mi sifano on piihun gootun. Arapulen ko créole, ko anglais bonnaaɗo. Anglais ɓen ɓe inna airplane. Créole ɓen ɓe addiri non on airplane. Fulɓe ɓen non ƴetti ɗum ɗon, modifie ɗum ɗon, watti ɗum ɗon non arapulen. Donc haray ko anndingol ɗon, hatta ɗo waawi kadi yeƴƴitaade kadi ɓaawo kadi lanndito ɗon kadi. Avion wonaa arapulen innetee e Pulaar. Avion ko innetee ko weeyankoowal. Fii honɗum weeyankoowal? Ko kala ko yahata dow, ko wiirata. Ko ɗum ɓe innata ko ko weeyata. O nanay ka ɓe inna ka weeyo. Ko si a darike ka dow le haynoɗaa ka weeyo. Donc ko woni dow kon ɓe inna ɗum weeyankoowal, hara ko ko wiirata. Mi nanay buy no inna kadi sonndu wiiray. Sonndu wiiray ɗum ko yimɓe ɓen haalata ɗum. Fii tun fewnugol gimi maɓɓe ɗin. Si feƴƴi ka avion kadi, aren ka oto. Ka oto ɓe inna lan wo ko mobile. Mobile ko anglais. Ko anglais innata mobile. Ɗum ɓe inna oto, ɓe inna kadi téléphone kadi. Si feƴƴi non kadi woɓɓe kadi inna lan ko mi anndaa ko giri giriwal. Woɓɓe inna kadi ko putu putu. Oto, innde oto e nder Pulaar ko werlawal, ko ko werlaa, ko ko yahata ka leydi. Hatta kadi ɗo waawi landaade kadi musiɓɓe men ɓe adlan ɓen, ɓe waawi on kadi ɓeyditande ɗon, ɓay Allah waɗi ɓe ɗon kadi hiɓe kippi fii haala men kan no yaara yeeso, fii naanu meɗen on no yaara yeeso. Hatta ɗon kadi si mi falji kadi e nder yewtere an nden, ɗo waawi lan faljitude à travers commentaire ji mon ɗin. Aren ka sakkitoron ka landal sakkitoral woni ko honno vélo innetee e Pulaar. Woɓɓe na inna lan ko honno ko bicyclette. Bicyclette ɗum ko anglais, ma sina ɗum haala italien. Ma français ɓen kadi hay façon maɓɓe ton kadi woni kaɓe ina ɗon bicyclette. Donc, vélo hono innetee e Pulaar ko rafratu. Donc, hatta kadi ɗon kono mi ɓanngano nane, noon waawi landaade musiɓɓe men ɓe adlan ɓen, ɓe waawi en ɓeyditande ɗum kadi. Donc, ko ɗum ɗo wonno hannde ko mi arno ɗo laɓɓinangol on, ɓannginangol on, hara mo ɓe waawa e faamude, waawi en ɓeydotirde kadi ka woni annda hoore makko ni, ka haala meɗen, fina tawa meɗen woni Pulaar, fii no ahdi men ndi yaara yeeso, fii ko finuɗen tawɗen kon no yaara yeeso, fii no ɓeydiren doole e haala meɗen kan e fina tawa meɗen. Haray mi jonni on rendez-vous prochaine vidéo ji ɗi, sujet ji goo aroyay, en ɓurta e ɓeydondirde e mooɗon. Kala marɗo chance, e ngol ɗo ko mi wonno ko 50 euros. Mi prometi on prochaine fois ko 100 euros. Landal ngal non ngal aroyay. Waawugol wo haray kadi, kono mi waɗuno non kadi, no waawi jawyaade kadi. To mi haray e wi'ino en kadi ko arata kadi. On salminaama, on yettaama, on jarnaama, fulɓe kala ko jooɗo ɗon e hoore leydi.